أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. En jetti Joomiraaɗo, joom baɗe e baawɗe, baɗoowo ko welaa, waɗa nde welaa, waɗa ɗo welaa, taw waɗiri ko no welira. Kisal ñiiɓngal e yurmeende yaajnde yo ngon e Nulaaɗo ɓurɗo winndere. Njotto kala dewɗo moƴƴere haa ñalngu padaangu ngu wonaa kaytoowu. Musidɓe tedduɓe, heɗiyankooɓe haalirde Añam, ɓamti pulaagu Añam Yeroyaaɓe. On koofnaama koofli pulfuli, koofli giɗgol, koofli jokkere enɗam. Geno moƴƴo o newnani en hannde ñallal mawnde, woni aljuma, 16 lewru 10ɓuru, woni yarkoma, hitaande 2020. Artude e yeewtere men gosoraaɗo serata e laawde, nde waɗanta en laamtooro Salabdu Tokse mo Ndulumaaji Demɓe, Alhaji Aali Ba mo Ɗalahe e Jeejeengo Takko Wuro, e miin giɗo mon Ibrahima Umar Kan, katante leñol mo Añam Yeroya. Musidɓe tedduɓe, tiitoonde yeewtere men hannde wiyetee ko jaafondiral hakkunde aadee e hono mum. Ana joganii en kaɓirɗe ɗe Abbas Malal Abbas, mo cuuɗi men Ndendoori. Ngoga sengo ko giɗo men Aminata Siré Basmil Bandu Boolo, mo Seeno Paalel e Añam Yeroyaaɓe. Musidɓe tedduɓe, hannde noon ceŋle yeewtere nde ngummorto en ko toon to cuuɗi meɗen Añam Siwol. Tawi ngannduɗaa ko gooto e mawɓe men, gooto e jinnaaɓe men, gooto e seerenɓe men, gooto e moƴƴuɓe men, Ceerno Ibrahima Mahmoudou Ba, ɓurɗo lollirde Ceerno Ibrahima Njur, walla mi nawa haa Sinthiou, mi nawta mo haa Sinthiou Mbaal, saare neno yam nokku Seydi Aliou Cewɗo Yella Ramata Cimbo, mi wiya mo Kaw Kotowo, walla ni mi wiya mo Tokaram Mbele ɓeydo welde. Musidɓe tedduɓe, on ko Imam Ratib Juma Añam Siwol, taweteeɗo hannde e nder ngenndi Waalo Fenndo. Ko kanko hannde joganto en ceŋle ɗe, ngaandi yeewtere nde, jaafondiral hakkunde aadee e hono mum, holno foti waade, e holko diine haali heen, e hol bagginaali ɗi o jogii faade e leñol Fulɓe. Ko adii nde ngaraten toon, so wiyaama jaafondiral, jaafondiral ene woodi yaafuya. Yaafuya ko innde huunde nde. Yaafaade ko neɗɗo baɗoowo ɗum o dillande nde o dillata ɗoon nde, ko ɗum wiyetee yaafaade. Yaafeede ko kanko won ko woni hakkunde makko e goɗɗo. On ne jogii hakke arde rewindaade ɗum, laamdaade ɗum, walla ñaawdeede heɓa heen fodde mum. Accita fodde mum nde woppira mo, tawi wonaani ñaawoore, wonaani njoɓdi, wonaani needi, wonaani caɗeele goɗɗe. Weleede on acca ɗum nde, ko ɗum wiyetee yaafaade. Ene sella yaafaade baɗal. Won baɗɗo ma ko fotaani waɗde ma. Laawol rokkii ma waawde haaldude e makko, njoɓtoɗaa mo hono ko wan ma ko. Ene woodi yaafuya tawa ko konngol. Neɗɗo won ko wii ma, ko wii ma ko, ko ko fotaani wiide ma. Laawol rokkii ma waawde mo ñaaweede fodde ko wii ko. O jaggiree ɗum, o yenniree ɗum, o sokiree ɗum, walla wooda ko bonna e geɗe makko sabaabude ɗum. Mbeleɗaa, mbiyaa a woppii ɗum, woni a yaafiima mo. Yaafaade woni gollal ngal, yaafeede woni baɗanaaɗo ɗum o, jaafiiɗo woni baɗɗo ɗum o. So a ƴeewtiima tan innde nde ni e hoore mum, aɗa waawi tinde ɗoon e ko wiyetee ko yaafde, huunde yaafde. Sabu ene wiyee nde ɗo huunde ne tiiɗi, nde ɗo huunde ne yoori, nde ɗo huunde ne ƴaggi, huunde newiinde nde ko ndeen wiyetee huunde yaafnde. Wadde ayi, nde konngol ngol haalaa nde ene muusi, ene tekki e neɗɗo o. So woppii tan ngol yaafta, woni ngol yaafa. Nde gollal ngal gollaa nde ne tiiɗi ɗo makko ɗo, so woppii tan yaafa. Jooni noon huunde tiiɗnoonde so tawii yaafii, woni ko artii e mbaadi newaade. Kono noon hade men ɓurde ɗo woɗɗoyde tan, ngartiren konngol ngol to jinnaaɗo meɗen Ceerno Ibrahima Ba, e almaami juma Agnam Siwol. Ceerno Ibrahima Ba, min calminiima, min njuurimaama. Bisimilla ma e haalirde Agnam, Ɓamde Pulaagu Agnam Yoroyaaɓe. So tawii wiyaama hannde, juulɗo e juulɗo ene kaɓa, walla neɗɗo ni e neɗɗo ne kaɓa, walla leñol e leƴƴi ne kaɓa, walla ko waawi wonde fof, so hodduɓe, hol konngol njogiɗaa heen faade e renndo ngo, mbele juulɓe ɓe, fulɓe ɓe, joomen hakkillaaji en ɓe mbaawa nande ɗum naftoro, nde wonnoo no haala ma ne waɗi ngartam e leñol ngol, Seydi Ba. Eey, kay, a jaaraama, kaw. Salmini, juurima. Mi weltiima, mi hettiima. Noddaango Pulaar ne, konngol ne mbiya bone piccal laaci. So tawii yimɓe mbaddii, juulɓe mbaddii, hoto wii ɗum yettotaako mi. Fitina yawetaake. Fitina yawetaake. Fitina so waɗii, so ummii ko e hakkunde galle, ko e hakkunde musidɓe, ko e hakkunde leñol, yo juulɓe njaawno ñifa ɗum. Allah haalanii en heen: "Wa in taa'ifataani minal mu'miniina iqtatalu fa aslihu baynahuma." So tawii pelle ɗiɗi juulɓe mbaddii, kaɓii, onon juulɓe heddiiɓe, moƴƴinee hakkunde maɓɓe. Fawaani noon dental e dental, alaa, hay so ko neɗɗo gooto e gooto tan kaɓi, ko ɓe juulɓe, ñaawetee ko fedde. Yo juulɓe ndog ñippa ɗum, moƴƴina ɗum. Kaalen heen haalaaji moƴƴi, maanaa dewooji Allah, jokkooji enɗam. Fodde ko paammi, ɗiɗo wasabuuji, hay so won ko ɗi moƴƴini, aɗa bonni ko heewi. Eywa, ko arnoo moƴƴinde fotaani bonnude. Min mboɗo heewi haalde e won nokkuuji. Haalo fulɓe ne mbiya, so tawii lonngere mawnde warii ñaamoowo, ko sikkanooka daña, kono faandanooka ngo haa reedu heewa. Ɗum ɗo wannoo enen no koddirno-ɗen ni, ɗaccen tan koddiren noon, joom geɗal fof ɗaldee e geɗal mum, nguuren e deeƴre. Eɗen nganndi aduna o haa hawri, fulɓe ngittanaaka geɗal, fulɓe ne njawaa, fulɓe ne ustaa. So tawii woɓɓe ɓe mbiyi noon, enen ne kadi en nduttiima, en ñiŋondirii e koye men, en ustondirii e koye men, en mballat wiyooɓe en ɓe doole. Kono wonaa ɗum ɓuri. Ko ɓuri ko, ko seɓori ko, ko jurmondiren, mballondiren, cuurondiren ayibbaaji. Kala mo suurani musiɗɗo mum juulɗo ayibba, Allah suura ayibbaaji makko. Ñande o yiɗi ayibbaaji makko cuure, hol ñande darnde. Onon ko on joom haqqillaaji, Allah hokki on haqqillaaji. Kaali heen ko rewi, Allah jokki enɗam, hoto iirte, hoto wiya ni ko o wiinoo ni, o wiinoo ni, alaa. Yo ɓe njaafondir kamɓe joomum. Neɗɗo waawi wiide ko min mi tooñataa, kono waawi wiide mi tooñetaake. Woni moƴƴo kadi ko tooñeteeɗo yaafoo. Mi nani Seydi El Hadji Mouhammad Saïd radiyallahu taala, won ceerno gooto mo yinnoo waɗoyde almaami e wuro wooto, omo sinci wuro, omo yiɗi waɗde ɗum toon almaami. O noddi ɗum ɗo caali makko Madina ɗo. O wii ɗum, "Kori aan a haɓetaake?" On wi, "Alaa ceerno, min mi haɓetaake sabu mi tooñataa." Ceerno wi mo, "So a tooñaama noon, o wi alaa tooñɗo mi kay wattata." Ceerno wi mo, "Aan kay ka kaɓeteeɗo." Woni mo haɓetaake ko mo tooñataa, so tooñaama ne yaafoo. Eey, tooñannge no woodi goonga, kono yaafuya nan ɗoon ɓuri ɗum mawnude. So juulɗo tooñaama, yo yaafo. Saamih, joom maqaamu o wi, saamih akhaaka iza khalat yawman isaabata bil ghalat. Muñan musiɗɗo ma ñalawma gooto, so jillondirii puural e peewal. Ko ngannduɗaa ɗo fotnoo haalde ko moƴƴi, Allah ñaawaani yo haal ɗo ko moƴƴi, o haali ɗon ko o moƴƴaani, aan muñanaa mo, njaafoɗaa mo. Sabu katojinɗo e yaafuya Allah, oon so tooñaama hoto wii yaafotaako. Eɗen nganndi juulɗo fof, neɗɗo fof ina hatojini e yaafuya Allah. Katojinɗo e yaafuya Allah noon, oon so tawii tooñaama ne foti yaafaade. Ko ɗum tan woni heen. Aywa, Allah wi, "Inna Allaha la yudi'u ajra man ahsana amalan." Allah yeebaaki njoɓdi, yeebotaako kadi njoɓdi on moƴƴinɗo golle, on tooñaaɗo yaafi. Woni moƴƴere ko tooñeede tawa aɗa waawi yaftaade, a hulaani joomum o piimi e mbiimi fof, njaaforoɗaa mo sabu Allah. Kono so tawii neɗɗo ɓurɗo mo doole tooñiima, on kay muñirta ko sabu Allah, njaafoɗaa ko sabu Allah tan muñirta, alaa e sago mbiyatnoo mi. Sabu so tawii so a muñaani ko ɓuran ma ɗum jibinta. Ndeke noon tooñaaɗo yo yaafo, so no yiɗi kañum ne dañoyde yaafuya janngo. Allahumma salli ala. A jaaraama, Ceerno Ibrahima Ba. Musidɓe tedduɓe, hettiyankooɓe haalirde Añam Ɓamde Pulaagu Añam Yeroyaaɓe. Yeewtere men gosoraaɗo seerata e laawde. En nani ko Ceerno haali ko. En nani kadi o siftini en konngol Ceerno men Alhaji Mouhammad Saydou Ba, Sirajuddin. So tawii moƴƴo ne haala, siftorta ko moƴƴuɓe. Min mbeltiima kadi weltaare. Ndeke en paami yaafuya ko huunde nde ngannduɗaa so tawii a woppi ene wona. So a woppaano ko fodde ma ko aan jeyi, ene wona ko ñaawoore. Kono ngoppiraa ɗum ngam Geno, ngam teddungal, ngam enɗam, ko ɗum ɗo woni jaafagol. Ndeke noon, en paami jiɗɗo yaafeede yaafoto, jiɗɗo rokkeede rokkat, jiɗɗo moƴƴaneede moƴƴanat goɗɗo. Leñol men hannde, no Ceerno wiiri ni, moƴƴi ko ngaawondiren hakkunde men konnguɗi moƴƴi, ngaawondiren hakkunde men baɗe moƴƴe, mbaawen suddondirde geɗe men ɗe peewaani. Kala e men pergitiiɗo, heddiiɓe ɓe keño, njottoo ɗum, njeewtida e mum, mballondira e mum, paamondira e muɗum, ngannden waasde fergitaade e nder nguurndam weeɓaani. Geno moƴƴo o holli en laawol, wi en ko so tawii on pergitiima, nduttoɗee njaafnoɗon, miin ko mi jurmotooɗo, jaafotooɗo. En paami ndeke to senngo leñol, so en mbii enɗam, eɗen nganndi enɗam ko haalata. Enɗam kaalateeɗam ɗam wonaa tan kaari jibini kaari, ko yo taw ne moƴƴondira, ne reena, ene ŋarɗina. Wadde banndiraaɓe fulɓe, ngannden hannde ɗiɗo WhatsApp-uji julɗi ɗi, no kaw wiiri jooni ni, foti ko mbattondiren hakkillaaji e majji. Nan ko yooɗi nelda renndo, keɓa mbeltoro. Nan ko suɗata nelda renndo naftoro. Nan ko reentinta nelda renndo naftoro. Nan ko jannginta nelda renndo naftoro. Kono so tawii mi haalii konngol bonngol e banndam, konngol ngol ƴettaama, ɓenninaama to goɗɗo, nan ko kaari haali. On mo nannuɗa, mbele ko hawo yiɗami, walla ko hawo añami? So añii kam heen, holko nafat ma? So en ngañondirii, holko nafata en? Wadde banndiraaɓe tedduɓe, Mbatten hakkillaaji, Samba Coyel wi, ɗee ɗo gannde kese arno ko naftude. Mbattondiren hakkillaaji, neɗɗo foti tinnaade ko sahaa nde ko muusi yani e mum nde. Sahaa nde mbiyeɗaa nde ko nden poɗɗa tinnaade. Sahaa nde mbaɗaɗaa nde ko nden poɗɗa tinnaade. Sa waɗi lefol hannde a haali e bannde, a haali e jinnaaɗo ma, a haali e ɓiye, a haali e koddiɗo ma, a haali e sehil ma, a haali e makko ko soofi. A irti ngonkaaji mooɗon, yo renndo nan no nguurdunoɗon. Aɗa haala geɗe coofɗe e makko ɗe o waɗanno. Kanko ne o haali hono ɗeen e ma. Ay ko boni ko kaalɗa e makko ko, e ko boni ko haale maaɗa ko, fof so renti, alaa ko woni ɗoon so wonaa bonande tan feeñande pulaagu leñol ngol. Kono ko ɗum nafata? Koko heddotoo hannde, kala ko waɗa majjata, maayata. Joomiraaɗo hollino en kala ko mbaɗɗen koko mofta haa ñalawma joddi. O wii so tawii en paamaani, o addana en yeruuji gila e nguurndam, njiyen jooni jooni, ngannden ko wii en ko ne selli. Hannde natoɗaa jooni jooni, ndaara njiya natal ma. Ngaywinoɗaa jooni jooni, ndaara njiya ayaawo ma. Kaala jooni jooni konngol ma sare e winndere. Neltireɗaa ko kaalnoɗaa. Tawa guli ngala. Joomiraaɗo ne feññina mbaaw ko muɗum wonande tagoore nde ñande kala. Bannda men fulɓe, ngannden koy, hunuko wonaa fetil kono ne jawfa. Ndeenen ko kaaleten, ndeentondiren e nder koye men. So tawii hoto Geno war, so woodi pergitiiɗo, ƴeewen suddude ɗum e fewnude ɗum e baade ɓurde ŋaɗɗude. Nde wonnoo so gooto e men boniraama, alaa ko nafata goɗɗo o so wonaa ko bonni. Ngannden nafata en tan ko rentude, nafata en ko muñondirde, nafata en ko yaadude. Ñalawma fof ka pinɗa, mbaasɗa giɗo ma gooto, anndu a waasi ko heewi. Nde pinɗa fof dañƴa neɗɗo gooto, anndu a dañi ko heewi. Wadde leñol men hannde, ɓuren wattude hakkille e gollaade, mbatten hakkillaaji e janngude, kaɓen e majjere, ñaw e baasal. Mbaasen ñiŋondirde e nder koye meɗen. Mbaasen bonondirde e nder koyɗe meɗen. Won ko kaalata, bonnanɗa ko hoore ma. Sa aybini ɓiye, a aybini miñe, a aybini mawne, a aybini joom suudu ma, a aybini joom galle ma, a aybini koddiɗo ma, koddiɗo ma, e ko nandi heen. Ɗum ɗo pop to bannge nder hakkille ne wiya, ngandumi de, nde mbelduɗon nde a haalaani ɗum, wadde hanno ma haal ɗum, annene ko noon mbaɗa. Sa wuurde e neɗɗo ko ɗon jaɓondirton ko yooɗi ko, caloɗon kala ko soofi. Ɗum noon, banndiraaɓe tedduɓe, wonno hannde koɗo yewtere nde ko Ceerno Ibrahima Ba mo Agnam Siwol. Yewtere men gosraaɗo seerata e laawde, hofni widdere nde kala e baadi koftidinde. Geno jaaraama, on jaaraama, katante leñol kala hofni on e innde pulaagu kala.